en puɗɗorima inde Gueno en juule nulaɗo makko korsuɗo nulaɗo men mo jameɗe en juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu woni godal men o aduna en donima sernaɓe men ardiɓen to banggue diine ardiɓen to banggue aada en donima dendagal windere nde kala en donima diaspora men yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah uddit yo Allah heed hakkude tagore e tagore yo Allah dandu en e bone laamuji bonni allahumma amin musidɓe tedduɓe ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa enen foof en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamina en mbi alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah noon Allah lugudɗo en wonki loowi hen cellal o rokki en ɗiɗo nemaji kala ha mbawɗen ke talata hande o huccinirde bandiraɓe yewtidde e muɗum ko fate e yewtere men nde inde buɗal yurmede nde wonno neɗɗo serta e yewde kono neɗɗo serata kadi gandanɗa hoore maɗa e nemaji Allah kala to tolniɗa won nemaji Allah rokkuma saabu hebde tan foofango aɗa foofa taw ko foofango naturel wona aɗa saaga burlaji saabu en gandi e nder cuuɗi cafrirde wol yimɓe nan toon ko burlaji ceenga e mumen mbawa fofde kala nde burlaji ɗi ceengta musidɓe tedduɓe ɓe donkat fofde enen noon eɗen poofa tawi kadi ko foofango naturel ko yettere Allah koye nemaji Allah jeeya wol yimɓe ngala koyɗe sene jaaha ma mbaɗe puus ma puuse sene jola ma jolne sene lelo ma lelne an sa dañi tarde ma ha timmi yetto Allah koye nemaji Allah jeeya wol yimɓe hande so tawi ne taaro e keblo ma missiŋaji mbaɗe e mum ma tiwoji mbaɗe e mum e hen mbaɗe sonde nde jomum wawa tarade an noon aɗa heblo e dow nemaji ɗi gandanɗa homa dow naturel koye nemaji Allah yetto Allah waɗi yimɓe koma mbaɗa jalise woni balɗe seeɗa foof ma jaaha hôpital ƴiƴam mumen fooɗe ha laaɓa waɗe ciwtirguel siwte ha laaɓa loote e mumen sabu masiŋaji harle ɓanɗe mumen koko natti wawde siggade ɗam ƴiƴam siwta ɗam ƴiƴam an sa tañi noon a waɗaka jalise wallahi yetto Allah jetten Allah no fewi wadde enen foof en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamin jetti Allah e nemaji o rokki en ɗi kono kadi ɗen jiiɗi o ɓeydat en sabu mo jogui ha heewi nemaji ɗi o jogui ɗi haydara ala hen ko hutorto haydara ala hen ko sohli so wona emen non jetten Allah duwoɗen ñagoɗen Allah ɓeydan en yo Allah ɓeydan en nemaji mum allahumma amin kala gonduɗo e cellal yo Allah ittu rafi o ha lawa ɗon cellal gonduɗo e faadede yo Allah ittu faadede waɗɗo yaajede gonduɗo e caɗele yo Allah ittan ɗum caɗele neɗɗo kañum andi ko yiɗi kono ko Allah andi ko moƴƴe meɗen yo Allah rokken ko jiɗɗen taw koko moƴƴe men saabu heewi to neɗɗo fooɗini hunde ene duwa jamma ñalawma ene fooɗano hunde nde taw hunde nde wona moƴƴere makko hay ngalu saaha neɗɗo ne duwo yo Allah rokku ɗum ngalu taw wondemo basɗo nde ko kañum woni ko nafatamo par rapport wondemo dañƴo o duwane Allah wasa jabade duwaw o tawa noon Allah ne andi so gandanɗa hoore maɗa so tawi o woni no galo ko ɗum lornomo o lorla kadi bandigu en noon Allah noon ne andi ko moƴƴi men yo Allah rokken ko jiɗɗen taw koko moƴƴi men allahumma amin musidɓe tedduɓe ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV ko adi puudal men yurmede kabruji seeɗa kabruji men noon koko fati gandanɗa hoore maɗa hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal to Kerol to sabu oɗo saha joni tekkere dene surka walla bien kerec ene tawe hakkude gandanɗa hoore maɗa relation ga to banggue diplomatie hakkude leydi Mauritanie hakkude mum e leydi Mali sabu aɗo saha joni to banggue Kerol leydi Mali nana gam yidde uddude Kerol mum hadde ko wayno aynaɓe
e kala saha umornoɓe ga hennen leydi Mauritanie faade toon to leydi Sénégal leydi Mali plutôt tawa ko gandanɗa ko yanoɓe ƴeewude durgo saabu eɗen gandi leydi Mauritanie gila e nayyi geloɗi baali so saha ceeɗu fuɗɗima nadde kamɓe fof ɓe babbitto ɓe payata leydi Mali ko toon ɓuuri hewde durgo ha ndungu ɓe garta e leydi mabɓe e o saha joni leydi Mali ene wayno ko yiɗɗo saltade walla koko salti ɗeɗon gueɗe saabu oɗo saha kala ne haale leydi Mali ne tuumi wonde leydi Mauritanie ene wambi ɓen wiyeteɓe seɓɓitiɓe leydi Mauritanie ene tuuma e kala saha wal kaɓirɗe ene ndewne e gandanɗa maɗa leydi he peccire leydi he natoya nder leydi Mali tawi koye fati koye juuɗe ɓeɗon seɓɓitiɓe walla ɓeɗon wiyeteɓe jihadiste en foof ko haalluji ko tuuma muya e oɗo saha joni noon ko ɗum woni ko ƴakkirte goro wonde keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali e oɗo saha joni ɗum herƴi seeɗa to leydi Côte d'Ivoire eɗen gandi leydi Côte d'Ivoire yehino sumgoji mum sumgoji hoorejo leydi candidat ji ɗi koye jeeyo hay sino noon candidat ji tati ɓurɗe mawnude kaɗama gandanɗa hoore maɗa jeeri ɗi sumgoji Laurent Gbagbo ko candidat haɗama jeeyede sumgoji he Tijani Thiam ko candidat mawɗo joganoɗo yakare haɗama jeeyede sumgoji he kono noon kadi hono ganduɗa Pascal Affinguessan ko candidat janoɗo ha heeɓi 9% e sumgoji ɓennunoɗi to sumgoji hoore leydi ngol lawol wiyama dañani parrainage jeeyaka e ɗiɗo sumgoji ko wayno Charles Blé Goudi en ɓeɗo foof ko doofolle kono gandanɗa hoore maɗa ko joguiɓe espoir mbawi haɗede jeeyade ɗiɗon sumgoji biriji joyi noon jeehino e nder joyoɓen tawno Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi ndi ƴamtannoɗo 4e mandat ene wayno Alassane Dramani Ouattara de heeɓi polgu tawi kadi ko polgu laamu e oɗo saha joni o artima leydi ndi kanko ardoto e leydi ndi so Allah rublimo wonki ɗo e duuɓi 5 paaɗi kono noon kadi sumgoji hoorejo leydi mbaɗino to leydi Cameroun ɗin sumgoji noon jalti ha laaɓi ñalawma hanki o conseil constitutionnel yaltini résultat ji ɗi eɗen gandi gila résultat ji ɗi jalti walla gila ɗemi hoteji ɗi mbaɗa ɓe jooɗima ko juuti fodde 2 semaines résultat ji mabɓe yaltani gila résultat gila sumgoji ɗi jaaha noon hono oɗo biyeteɗo Issa Tourna ko kañum woni lundiyanke mawɗo ɗaftodirannoɗo e oɗo biyeteɗo Paul Biya gila nden kanko holliti ko kanko gañi kanko heeɓi polgu o waɗi déclaration makko kanko gañi o yaltinino PV ji kewɗi e bureau ji de vote kanko gañi kono de conseil constitutionnel wona ɗum wi ko Paul Biya gañi gila ɗum haala noon walla gila résultat ɗi jalti walla ni gila ñande alerte ko adi ko résultat sobo résultat ɗi jalti ko altini hanki gila ñande alerte taw fitnaji mbaɗi to Douala mbaɗino to Garoua e nokkuji kewɗi taw ko nokkuji loddiyankoye ɗi waɗino mayɓe ñande alerte nde waɗino yimɓe 4 wasɓe pittani men hanki kadi hono Issa Thiorma o wi to fief makko to yimɓe ɗiɗo mbarama e seppoji ɗum noon kadi yimɓe hewɓe nanggama hewɓe mbarminama ko fitnaji goni toon Issa Thiorma noon wi ko kañum jaɓani oɗo défaite o wi ko kanko laami ɗum noon oɗo saha joni ko o Poly Ndouré woni toon conseil constitutionnel wi ko Paul Biya gañima tawa kadi ko 8e mum mandat o laamima leydi ndi no duuɓi 43 kanko Paul Biya hewɓe hande nder leydi he jibinaɓe sagataɓe nan nder leydi he ganda président goɗɗo so wona kanko musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko kabaruji dabɓi ɗe jinnoɗen faccirde e nder buuɗal yurmede men noon kala ñan talata kewɗen addude ko carika noon so wiyama carika tan woni divers wona toɓɓere wotere eɗen mbawi yaade e fannuji fof so wiyama carika ko divers woni ko toɓɓere udditinde eɗen mbawi ko walla mbiyan ko toɓɓe udditiɗe eɗen mbawi jubbude ga seeɗa jubben ga seeɗa carika men hande musidɓe tedduɓe ko ardi fof eɗen mbasiyo bandiraɓe eɗen ñaago bandiraɓe yo tinno yo yimɓe tinno yo tinno e koddigal moƴƴal yimɓe yo tinno so gondi yo gondu e dow koddigal moƴƴal yimɓe yo tinno yo laɓɓin ɓerɗe mumen yimɓe yo tinno yo laɓɓin ɓerɗe mumen itta hasidagal ɓerɗe mumen itta mawmu e ɓerɗe mumen itta gandanɗa hoore maɗa gañamtumago e ɓerɗe men haydara nafata haydara ala ko ɗeɗo gueɗe nafata so wona ko dorli en
hande ala ko tardini Fuuta, ala ko tardini leñol ngol, ala ko lepti en so wona ɗeɗo gueɗe mbiɗen. Gañam tumago maw woni min mawni kinare walla haasidagal. Mawɓe nden ne kalanno mbiyanno ko nden komi yiɗa tina, komi yiɗa pina kono mi yiɗa tina. Hande neɗɗo wiyanma komi yiɗa pina sa yiɗi tina. Hande neɗɗo añete ha gandanɗa homoɗa hollirma gañgu, ha hollirma gañgu wonde e añma. Sabu so julɗo hucce julɗo wi julɗo hono muɗum, min sinno a woni no funnangue mi juulata, sinno ko an wonno funnangue min mi juulata, mi wonata kefer. Eɗen gandi ko ɗon ɗo ko ɗo gañam tumago heedi haaɗi kadi sab wona eɗen jiiya ɗum jamma ñalawma, eɗen nan ɗum jamma ñalawma, eɗen jiiya ɗum jamma ñalawma. Hanki wonno komi yiɗa tina, mi yiɗa pina. Hande noon komi yiɗa pina sa yiɗi tina. Ko ɗum hande woni ko tawate e galleji meɗen, ko ɗum woni ko tawate e guure meɗen, ɗum woni ko tawata e galleji men, ɗum woni ko tawata e guure men. Tawa yimɓe ne kaaɓi to banggue jamaji, tawa yimɓe ne kaaɓi to banggue guese, tawa yimɓe ne kaaɓi to banggue enɗam ɓesgu, tawa yimɓe ne kaaɓi ha karmodiri to banggue gandanɗa hoore maɗa politique dawrugol, to banggue dawrugol. Sabu tan en jiida landaji walla sabu a wortananimi walla sabu a wondani am mbiya aɗa haɓa e neɗɗo walla aɗa harmodira e neɗɗo walla haɓodira e neɗɗo. Sabu tan en dendani lawol to banggue diine mbiya aɗa harmodira e neɗɗo walla aɗa ñigodira e neɗɗo ha kammodiran ha tikkodiran. Sabu tan on jiida gandanɗa hoore maɗa tuuya walla on jiida muuya mbiya aɗa tikkodira e neɗɗo aɗa harmodira e muɗum musidɓe tedduɓe. Moni fof gandanɗa hoore maɗa wiya ko kañum woni e gonga, ko kañum ɓuuri wonde e gonga, kañum jooɗe e gonga. Hay goto yiiɗa jodditade e goɗɗo yewtude e goɗɗo so tawa so yimɓe joddinama jewtidi tan ma gonga yiiti. Eɗen keewi wiide ɓerɗe ko duni goni toon. Ɗin duni noon wona jambere, wona sakade, wona jaasi, lewata ɗum ala, lewata ɗum ko ɗemgal ko kaldigal ko dialogue. Musidɓe tedduɓe eɗen gulla jamma ñalawma eɗen mbiya en jiiɗaka, leñol men yiiɗaka, leñol men yiiɗaka, leñol men yiiɗaka, tawa bone fof tawate koye meɗen. So neɗɗo goto gandanɗa mo jeeyaka e men, so jiiɗi o yiiɗi fof wawa wonde, so tawi ñalawma goto o ari o naati e wuuro, ñalawma goto so waɗi balɗe ñalawma goto o ñalle wuuro janggo subaka so fini, kala sécurité wuuro ngo o kalnemo o andi ha laaɓi, kala sécurité wuuro ngo o andi ɗum ha laaɓi taw ko ñalawma goto o woni e wuuro ngo. Ƴeewe guure men, neɗɗo ummo ladde hay goto hen gandanɗa taw jeeyaka e men ni o ara ko jangguinowo école, ko jangguinowo école walla ko joom bitikel o waɗi bitikel leegal e wuuro he, walla ko wawi wonde fof omo fekta ɗon. Mbimi ganda so waɗi ɗon balɗe ɗiɗi kanko ɓurata andude hay yimɓe wonɓe e wuuro ngo, kanko ɓurata ɗamande wuuro ngo. Dendagal sirruji wuuro ɗo, dendagal sécurité fof o haala ha laaɓa, o anda ha laaɓa, o haalne ha laaɓa. So koɗo are galle jippima e galle suffit ko waɗa galle he balɗe ɗiɗi balɗe tati, dendagal sirruji galle ɗi o anda ha laaɓa, dendagal sirruji galle ɗi o anda ha laaɓa, fof o andat. Holko saabi ɗum ko en ngala sirru, ken ñohoɓe ken haaloɓe, ken ñohoɓe ken haaloɓe. Leñol noon andata boorama walla leñol andata ko halkima tan ko leñol ngol leñol andata halkima tan ko ŋakkere gueɗe ɗiɗi. Leñol so ŋakkirama gardiɗo walla leñol so ŋakkirama sirru, ngol ɗo leñol ngal ngol halkima. Beele noon wona ɗum woni ko heeɓi en hannde. Ngala sirru, en ngala sirru hande surtout oɗo saaha hande ko ɗiɗo réseaux sociaux ji ngari ko ɗiɗo réseaux sociaux ji ngari ko hol fof to yimɓe jotto mbiya la pop ngel jiiɗon ko fati affaire alhaali leñol men ko fati sirruji men ene mbaɗa réunion e WhatsApp walla ne mbaɗa réunion e réseaux sociaux. Holno foti hande yimɓe jooɗe batu tan mbaɗa batu famille wooda gandanɗa hoore ma ƴettu téléphone ngel mum nanguito audio walla nanguito gandanɗa hoore maɗa haalana neɗɗo walla mbaɗen gandanɗa maɗa ni ko wiyete visioconférence e panel men mbaɗen he réunion. Holno foti yimɓe cortata ɗon audio ji ene nelde goto mo jeeyaka e batu he walla gandanɗa hoorema goto mo gonɗen haalde e haala mum walla ko wone fewjede dow muɗum. Holno foti
yimɓe jooɗo kala caɗeele wuro wooda curtuɗo audio ji e nder batu men walla e nder diral men nder panel wuro o neldoya ɗum gandanɗa hoore maɗa biyeteɗo kañum woni chef d' arrondissement walla nelda kañum biyeteɗo kañum woni préfet walla neldoya gouverneur taw ko caɗele wuuro yimɓe gone haalde fewjude holno on itirte fewjude holno kaɓirten on fewjude on holno ɗumina mum wooda goto e meɗen sorta ɗiɗon audio ji wona kay o yaaha o haala ala ko ittat audio ji ɗin goniri ni o nelda on biyeteɗo ko préfet walla biyeteɗo gandanɗa ko gouverneur walla biyeteɗo ko chef d' arrondissement walla bawɗo wonde fof biyeteɗo ko commissaire janggo e jaam noddeɗa mbiyeɗa a wini sa wi aɗa wudda sa wi aɗa wuula jomum itta audio ma hennuma e téléphone muɗum musidɓe tedduɓe ko wasde en jogade sirru ko wasde en jogade sirru mbimi leñol so ala sirru leñol ngol boorama galle so ala sirru galle o boorama wuro so ala sirru ala batu galle o wuro ngo boorama caɗele goɗɗe ko wasde en jogade gardiɗo leñol so ala gardi hande leñol men en ngala gardi en ngala ardiɓe en ngala gardiɗo en ngala gardiɗo ko ɗum waɗi hande kala beelaɗo kala ñettiɗo ɓaata e meɗen ete ko jaam tan wontata kala ñettiɗo ɓaata e men ete ko jaam tan wontata holno foti hande sen dokki yeeru leydi Sénégal holno foti hande neɗɗo waɗa audio mum goto wooda ko haali premier ministre walla wooda ko haali gouvernement o jomum nangue waɗe mandat dépôt jomum nangue waɗe mandat dépôt holno foti gandanɗa hoore maɗa neɗɗo yalta audio tan fuujo walla ferguito wooda ko haali e galle gandanɗa homaɗa famɓe tubanaɓe bakke en ɓe holto jomum waltoyta so dañi san ko kaso waltoyta heddo ne yafno ene dogane suuɗo kono ko kaso waltoyta waɗe mandat yi fo nangue rewne lawol enen noon sernaɓe men ƴette sernaɓe men kuuɗe mawɓe men ardiɓe men banggue dawrugol ƴette kuuɗe leñol men fof rendini waɗe ƴettore wotere gila baba adama ha jibinaɗe nane subaka waɗe ƴettore wotere hayso jomum convocama so hettama wiyoya lawol muɗum wiyoya lawol muɗum holko saabi ɗum holko saabi ɗum mbiyen en jiiɗaka taw ko enen goni gandanɗa homo jiɗidira e koye meɗen kadi so hunde woodi ko yani leñol ngol moni fof wiyene wona porte parole leñol ngol moni fof haala gandanɗa wiyene haala dow leñol ɓe ƴetto ɓe jofto ɓe kuuɗa ɓe mbaɗani ɓe battani moni fof haala ƴetta téléphone ngel mum ƴetta audio mum wona e haalde wiyene jabuno leñol ngol wiyene jabuno leñol ngol heddo kadi gandanɗa hoore maɗa aɗa postila walla aɗa révisionna jomum waɗa audio ƴetto leñol fof walla waɗa vidéo ƴetto leñol fof mbaɗen cliqué audio jomum mbaɗen partagé audio jomum ha daña nombre de vie o ƴetto kadi dowlinen mum ha watta yoɓede hen saabu eɗen gandi réseaux sociaux ɗi ko wayno tiktok en ko wayno whatsapp en hoɗen gandi holto ko mbatta visionné so holto ko mbatta lefol maɗa walla vidéo maɗa hol nombre de vie heɓata hankkadi so woni viral hol nombre de vie heɓata hankkadi eɗen gandi a woni ganduɗa star a wattat yoɓede enen ko ɗum woni ko mbatten kala jiɗɗo dowlude ƴettoto hen ƴettoto leñol ngol kala jiɗɗo dowlude ƴettoto leñol ngol saabu so ƴettima leñol ngol heddo gandanɗa homo eɗen mbaɗa partagé audio makko eɗen mbaɗa partagé ko vidéo eɗen mbaɗa partagé vidéo makko mbaɗa partagé vidéo makko ha gayna keɗoɗa o ƴetto hen ha gayna mbiya kadi aɗa jaabomo nelda goɗɗo walla goɗɗo clique hen kayum ne wiyene waɗa haalande kala hande gandanɗa tiktokeur bo jeeyaka leñol men hande ɓurɗo dowlude ko enen dowlinto jomum so jomum yiiɗi dowlude tan so compte mum ronki explosé ƴewde fof nde wooda ko ɓakke leñol ngol walla ƴetto leñol ngol walla wooda ko haali ko boni e sernaɓe men heddo eɗen mbaɗa ɗum partagé dowlinen jomum kaalen duken balɗe ɗiɗi balɗe tati goppen payen kadi e goɗɗum ala suivi leñol ma jogo porte parole leñol ma jogo ardiɓe leñol ma jogo fewjownoɓe ɗum alhamdulillah ala ko manque den eɗen jogui anduɓe eɗen jogui jangguɓe hande kala ko barkini e ɗo ko enen salamtullah kala anduɓe ko enen kala administration ngaji ko enen ɗum noon musidɓe tedduɓe to banggue administration to banggue laamu to banggue judiciaire foof eɗen jogui so tawi wal caɗele joguiɗen eɗen jogui fodɓe darade fodɓe haalde tawi koto banggue laamu eɗen jogui fodɓe haalde so tawi banggue wullitade eɗen jogui fodɓe wullitade tawi ko banggue waɗoɓe daafu eɗen jogui fodɓe ardade so tawi ko banggue duwotoɓe eɗen jogui ardatoɓe so banggue huuɗoɓe eɗen jogui ardatoɓe leñol ma jogo ardiɓe leñol ma wooda
ma waɗa hoore pular haali gayni wi ko ala hoore yahata kono ko waɗi koye sappo kadi ɓuura bonde noon musidɓam tinnoɗen goppen ƴettuɗen goppen neɗɗo ƴetto leñol ngol mbiyen eɗen partage vidéo makko o ƴetti en ko neɗɗo wona ƴetto en ƴetto leñol ngol walla ƴetto goto e sernaɓe men walla ƴetto goto e jinnaɓe men mbiyen kadi gandanɗa hoore maɗa eɗen partage audio mo o ƴetti en ala so tawi gandanɗa hoore maɗa a heeɗima audio neɗɗo ɗo ƴetti leñol ngol so tawi ko mbawɗa wat tawi holko mbawɗa wat tawi ala ko mbawɗa kam hay saɗa ƴeew feere no kaɓirɗa e makko taw wona partage vidéo makko walla partage audio makko sabu ko partage en audio ji ɗi mbimo partage vidéo ko gonɗen koye dowlindemo gonɗen koye rokkudemo gandanɗa hoore maɗa nombre d' abonné gonɗen koye rokkudemo haalis gonɗen koye allindemo gonɗen kadi koye dowlindemo woni yimɓe hay nder galleji men gandano kono ƴetto leñol ngol mbaɗen ɗum gandanɗa hoore maɗa médiatisé ha aduna foof anda ɗum ha jomum wona célèbre mbimi hande kala jiɗɗo wonde célèbre leydi keddiɗi ƴettoten walla ƴetto goto e sernaɓe men walla ƴetto goto e mawɓe meɗen noon tinnoɗen garen jiɗodiren nanggodiren gonen neɗɗo goto jogoɗen gardiɗo ƴeewe guuri men hande atan nden eɗen jogui ko wiyete joom wuuro ko wiyete chef de village eɗen jogui ko wiyete ganduɗama almami wuuro eɗen jogui ko fate aada ardiɓe ko aadaji eɗen jogui ko fate jeunesse mawɗo jeunesse eɗen joguino ɗum tan haqqede ko ligguey wona ɗum waɗi saaha fo e ɗum taƴodira seeɗa noon tinnuɗen jiɗodiren tinnuɗen nanggodiren ay pular ne heewi wiide kala so ɓuuri yewede galle ko ɗo ƴaɓorte galle woni galle kala sal galle walla galle waɗama ñappama kooce so neɗɗo ari tawi galle ne udda wona neɗɗo no wona mbeewa wona mbaalu wona ngeloba tartirto galle o ƴeewata huuri gandanɗa hoore maɗa famɗude sembe ɗo ko ɗon yiɗata ƴaɓorade kala ko ɓuuri yewede galle ko ɗon ƴaɓorte leydi ɗi ne kala ño ɓurgol yaɓede ko ɗon woni ko ƴaɓerte ƴeewe hande leyɗele gonɗen pop kala leyɗele to gonɗen hande eɗen jogui caɗele eɗen jawa eɗen kuta eɗen jawa eɗen gaña kala leydi cikkuɗa gandanɗa ko ɓuuri semorde sa daari a dartimdira mum tawa ɓuuri bonde wona tan to yimɓe nanguete ne kirse ne mbere holto yimɓe nanguete ne kirse tawa o kirsetaka labɓe to yimɓe kaaɗe haalde ha ɗemgal mumen yimɓe kaaɗe hutorade pinal mumen yimɓe kaaɗe janggude ɗemgal mumen yimɓe kadi gandanɗa hoore maɗa foof haqqeji men e leydi ɗum ɗon kay ko ɓuuri hay hirsede saabu sa fellama walla hirsama kam ka maayi tan yiya foftoyima e lebte goɗɗe ɗe goodi kewɗe noon waɗe gandanɗa hoore maɗa e meɗen e nder nokkuji foof pular noon ne hewno wiide wowde holko rendini hamme e sampullo kono holko rendini hamme e gurel fulɓe foof yo hamme ƴeew hoore mum oyi kay ko holko rendino wojere e ndu suɓɗiɗo kono cuɓoji foof jiiɗa wojere yo wojere ƴeew hoore muɗum noon enen moti ƴewtoɗen koye meɗen ƴewtade koye men noon ko woni ɗon ko jiɗodiren ko nanggodiren tammodiren mbaɗen no mawɓe men nden gurduno ni mbaɗen no mawɓe men nden gurduno ni mbiɗen wuuro sa ari tawi ko waɗi ko joom wuuro kala kene fewje e wuuro he ko joom wuuro noddata kay bako ko ɗon haalate ko ɗon fewjete ko haala ɗon fof ko ɗon mayata hakkude yimɓe gasi kala ko fati diine ko almami noddete ko almami haalata walla mbiya direl jama ko fate jeunesse ko mawɗo jeunesse haalante hande holto woni gara e wuuro hande tawa wuuro ne jogui jeunesse aji ɗiɗi ne jogui jeunesse aji tati ha nayyi gara e wuuro ni tawa ala jeunesse hande ɗe jogui guure ngala jeunesse ngala mawɗo jeunesse holko haɗi ɗumen jogade mawɗo jeunesse moni foof yo kaari ardata ko min hoy sa yo kaari ne ardo min en guure ne goodi hande walla guure mbimi ngala gardiɗo jeunesse walla guure hande ne goodi ngala joom wuuro walla gara e wuuro tawa ne jogui joom wuuroji ɗiɗi wuuro woto tawa ne jogui joom wuuroji ɗiɗi ha joom wuuroji tati walla gara e wuuro tawa natti jogade joom wuuro gara e wuuro tawa gandanɗa hoore maɗa ala gandanɗa gardiɗo moni foof yo kaari ardata ko min moni foof yo kaari ardata ko min adana wuuro foof ne jogui gardiɗo ɗum wuuro foof ne jogui gardiɗo ɗum
so tawi woodi ko kewi e wuuro walla holko fewjete ko gardiɗo wuuro ngo kañum noddata bato yiɓe jooɗo kalda pamodira. so tawi ko diwan wuuro fof adda mawɗo wuuro mumen walla mum fof adda représentant mumen yimɓe joddo ƴeewa holko kalda ko affaire diwan kala ko pewjata pewja ƴetta représentant men tawi fayi koto laamu cuuɓo gandanɗa hoore maɗa tawi ko wuuro cuuɓo yimɓe mo ɗiɗi walla yimɓe tata yahoɓe taw ko dow inde wuuro ngo fof so tawi ko diwan moni fof wuuro fof adda représentant ɓe jaaha dow inde diwan o fof ɓe jaaha so tawi ko laamu fof yiyede yiye tawi ko gouverneur so tawi ko ministre mbaɗo yiyede fof yiye hande ɗum wodani hande ɗum wodani ngakki no fewi ne heddi hay sen heddi hewani heddi noon kono hewani noon musidɓe tedduɓe ko yidde wiide en caɗele men fof ko wasde jogade gueɗe ɗiɗi ko wasde jogade gardiɗo e wasde jogade sirru kala ko yimɓe pewji hande ne jaaha ne gullitoyo mbimi so jooɗima baruji jamma ko pini subaka en ɗamini dawde yettoyade to foti yettoyede to ko avant kan yettoyi toon tawata gandanɗa hoore maɗa ko mo poti yettade walla mo poti fewjande ɗo heeɓi dendagal ko jewtuɗen ko fof ɓe pewjini en walla ɓe umminima de solution gueɗe en jettaki sirru ala sirru natti surtout mbimi ko ɗiɗo réseaux sociaux ji gaari ko to hande ɗo réseaux sociaux ji gaari ko waji goto micciyanke o wi ɗiɗo téléphone ngaji koɗi bonni ko bombe atomique bonnani ɗum ɗiɗo téléphone ngaji koɗi bonni ko bombe atomique bonnani ɗum saabu ɗiɗo téléphone ngaji hande lomtima fof téléphone ngaji ɗi hande ɗi lomtima fof téléphone ngaji hande wari montre uji téléphone ngaji hande wari montre uji fenanoɓe montre uji walla yiyatnoɓe montre uji hande en jii kala coɗɗo hande montor sodiri kan ñantoro kono wonani ƴeeɗo waktu hande moni fof mbiɗa heure fof wiyata téléphone muɗum a yiyat neɗɗo ne haaɓi montor namdoɗa ɗum hol heure faya téléphone mum yiiɗo téléphone mum réveil hande ko téléphone ngaji réveil hande ko téléphone ngaji radio ji hande ko téléphone ngaji téléphone ngaji mbari radio ji téléphone ngaji mbari gandanɗa hoore ma télé ji téléphone ngaji mbari radio ji téléphone ngaji mbari télé ji téléphone ngaji hande mbari hay daroɗe hay darogal hande teɗɗo timtorto hande ƴeewe rewɓe hande jiɗɗo timnade fonde koye téléphone mum timtinto kala jiɗɗo timtinade hande koye téléphone mum timtinto téléphone ngaji mbari gandanɗa maɗa foof hande kala gandanɗa hoore maɗa gueɗe kewɗe hande téléphone ngaji ɗum addinimo wiide wonde ɗi téléphone ngaji koɗi bonni ko bombe atomique bonnani ɗum hayso holko ɗum pewni kono koɗi bonni ko bombe atomique bonnani ɗum yimɓe jooɗoto joni e batu mbimi nde gaynata bato gasi ɗon ɗon taw woodi keɓnere suuma fodde téléphone ngel muɗum sahani koye bato yimɓe jooɗi nde wooda ƴettu téléphone mum wadde enregistrement ene enregistre mo jiɗɗa haalande o ñoƴƴa e profil muɗum mbaɗa gandama appuyé bouton ngel yimɓe ne jooɗi ɗo batu ne kaala kanko mo heeɗo batu meɗen tawa jeeyaka e men walla kanko gonɗen e fewjande walla kanko gonɗen e ƴewde holno kaɓirten walla hol kirten hujjaji meɗen fuɗar noon heewi ko tina fof fuuyi ko adi ko yimɓe ne ummono tawa déjà kamɓe ɓe tiiɗi ɗum noon tinnoɗen e wawde jogade sirruji men sirru galle moftete galle eɗen gone galle tinnoɗe hayso ɗen ñamodira hayso ɗen mbarodira yo haade hakkude men goɗɗo fotani andude sirruji galle meɗen fotani andude probléme aji galle meɗen sirru wuuro hayso ɗen mbarodira e koye men wuuro wongo fotani andude sirruji men saka noon diwanuji goɗɗi sirru diwan yo haade diwan men sirru leñol yo haade leñol men sirru leñol yo haade leñol sirru wuuro yo haade wuuro sirru leegal yo haade leegal sirru galle yo haade galle sirru famille yo haade famille ko ni mawɓe men gurduno nden ko ni mawɓe men gurduno nden yimɓe jurmodira yimɓe jurmodira yimɓe ballodira yimɓe jurmodira jaafodira tinɗen koye men tinɗen e nangodirde tinɗen yurmodirde tinnoɗe mawɗo yo tinno yo yurmo miñiraɗo hormo mawniraɗo ƴeewe galleji men hande ƴeewe galleji men tan mbimi kadi mbiya tan ko biyete leñol men jiiɗa ko ƴeewe en jiɗodira nder koye men wallahi aɗa ara e galleji hande tawa yimɓe jiidu ummo e baba ene gonde galle goto hay goto haaldata e goɗɗon tawa kamɓe kodde galle goto kamɓe kodde galle goto mbimi ɓe kaldata kamɓe kodde galle goto ɓe ñamdata ɓe jerdata ɓe kaldata hay jambere ɓe lumodirta hakkude mabɓe hay jambere hay goto luɓata ko jambere goɗɗon ɓe ƴetta gañi hakkude mabɓe ɓe loowa ɗum kadi e sukaɓeɓe kaɗa ɓiye gandanɗa maɗa fijoyde edde ɓi kaari kaɗa ɓiye nadde suudu kaari
kada ɓiye ñamde gandanɗa hoore maɗa ñamri ɓi bamum tokos walla fiya ɗum gonɗa ko jangguinde hoto yaa toon hoto haalde mabɓe somi yitimi noon cekke morluma eɗen kodde galle goto mbimi tawa sagataɓe ɗiɗo sagataɓe tato sagataɓe nayo jiido yummoye baba walla jiido baba ne kodde galle mone mabɓe foof ko paynel mum nder ganduɗa saaha koye nder bâtiment goto ko wayno teeru saabu teeru en gandi yimɓe kewi ko maade galle mawɗo huuɓere mawde moni fof jogo hen appartement mo jogo hen suudu muɗumen walla jogo hen cuuɗi mum ɗiɗi non tawa yimɓe mbiɗen jiiduɓe baba ene kodde appartement goto mbiyani galle de appartement goto moni fof jogui suudu mum tawa cuuɗi kuccodiri tawa moni fof gandanɗa hoore maɗa jogui ko yiiɗano mum banggue moni fof ko yiiɗano mum banggue tawa yimɓe ne kodde galle gandi galleji men Fouta ko galleji baba ko galleji dondiral moni fof ma hen kuɓoyel mum moni fof ma hen huuɓere muɗum moni fof ma hen huuɓere muɗum walla ma hen cuuɗi muɗum tawa yimɓe ne gonde galle ñamdata jardata jewtitta jiɗodira hay goto pinɗo foof gandanɗa mo goto hen foof yiɗani goɗɗo on ko bonande moni foof nde fini gandanɗa omo kene sunno beele ala musiba heeɓi keddiɗo o yimɓe kay ne mbawi gandanɗa homa so tawi en donki wawde wondude walla ɓesgu heewi hankkadi netti wawde wadde bottade wotere walla hirande wottere moni foof ne wawi wadde hirande muɗum moni foof ne wawi wadde hirande muɗum kono noon mbaɗen no mawɓe mbaɗanno ni so bottaji ɗe deftama gadda bottari ma mi adda bottari am joddoɗen gadda bottari ma mi adda bottari am kaari adda bottari mum pawdiren jodɗen sukaɓe men foof ñamden jewtiden sen gayni ñamde less caali walla less lekki walla e ɓuɓri huuɓere jonɗen gonni yewtidde kono mawɓe men mbaɗatno mon foof andana goɗɗo on mon foof yewtide e goɗɗo on mon foof yurmo goɗɗo on mon foof anda caɗele goɗɗo on mon foof anda caɗele goɗɗo on moni foof gandanɗa homaɗa yurmo goɗɗo on kono so tawi en koddaɗe galle goto eɗen kodde galle goto en ñamdata en jardata moni fof ko nder suudu muɗum woni pina subaka a wawa darade damal suudu gandanɗa hoore maɗa mbiya ɗum jaam waali tinniɗo o wirta tan wiya jaam waali mon yaaha tinniɗo o mbimi ko birta tan darata tan wiya jaam waali mo hay on so waɗi laabi ɗiɗi janggo e jaam keddiɗo o waɗani noon kañum natta wiya holko ɓuurimi wiya holko ɓuurimi an miñiraɗo aɗa wone galle aɗa wonde mawnen ɓe no mbawi wonde fof ko jinnaɗo maɗa sa fini subaka wona tan darade damal ara yetto ha jettoɗa jomumen naat calmina jomumen calmina mawni namdoɗa ɗum so tawi fini jewtida e mum joɗɗa ɗon seeɗa no mbaɗata e jinnaɗo ma ni wadde noon gandanɗa hoore maɗa e mawni Abdoulaye Alhaji Oumar de o wi so neɗɗo limsi wurdaka jinnaɗo mum o wurde mawni ko mo jiidi baba goto hay teddugal gotal hay ko respect goto ala hakkude makko e mawni ko fenade o nimsani saabu hayso wurdune babiraɗo hayde Allah o gasata ɗum noon firti ko mawdiraɗo ko jinnaɗo an jinnaɗo nene pinirta ƴeewoya ɓinguel ma so tawi fini ni waɗir noon gandanɗa hoorade miñi hoto nanguiɗum ko miñi nanguiɗum ko ɓiye saabu kanko miñiraɗo o foti nanguirdemo ka jinnaɗo wadde an nanguirmo ɓiɗɗo ko jiɗanɗa ɓiye ko jiɗanɗa afuma ko andu kanko woni afuma jiɗanmo ɗum nangodire kormodiron yimɓe kormo on respecte on kala galle gandanɗa mi haali dow mbimi kala to yawa e galle on yaɓorte hande hewɓe ne garana ceerden saabu ɓe jii ko galleji ɗi en nangodirani ɓe jii ko leɗɗe ɗi en nangodirani ɓe jii ko enɗeɓeji ɗi en nangodirani jomum ara wima kaari wima ni kaari waɗi ni kaari watti ni kaari watti ni nannema keɗonɗa ɗum ha jaɓana ɗum ɓeyɗa ancude bande o callen ɗum so tawi tan neɗɗo yi gari ari tawi mawniraɗo e miñiraɗo ndiyam sorta hakkude mumen kañum en ñamdata kañum en jardata kañum en dawdata hayso yiiɗi o wawa hedde ɗon o hulat kono so tawi o ari galle o tawi miñiraɗo e mawniraɗo kaldata o ari galle o tawi miñiraɗo e bandiraɗo mum gorko kaldata bandiraɗo mum debbo kaldata musidɓe teddi o dañi musel no natiri o dañi no ñohiriɓe o dañi no toñiriɓe ɓeydo feccude en ɓeydo serdude en ko ɗum woni ko heeɓi guure men ɗe hannde tinnoɗe musidɓam tedduɓe tinnoɗen gande aduna ko gasi ha laaɓi gande aduna ko gasi ha laaɓi gande neɗɗo dañata ko ɓuuri bandum
gande neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri mawniraɗo wawa dañde ko ɓuuri miñi a wawa dañde ko ɓuuri bande debbo bandiraɗo wawa dañde ko ɓuuri bande gorko tinɗen no fewi jurmodiran mbimi mawɗo yo rumo miñiraɗo yo respecte moñiraɗo an miñiraɗo sa yiiɗi jogoɗani garuna sa yiiɗi gona multimilliardaire mawni o ko miskine Allah andi ko mawni respecte mo ko mawni respecte mo ko mawni respecte mo ko jinnaɗo maɗa nanguinmo ko jinnaɗo maɗa so tawi en mbaɗiɗam gurdam ma en gurdam moƴƴam galleji ɗi peewa jiɗodiren nanggodiren koddigal hakkude men moƴƴa ƴeewen kadi jogade no moƴƴo e hoddiɓe meɗen hande mbiya galleji men koddi jamma ñalawma ko duko ɓalalan hakkude men jamma ñalawma ko duko kalsal galle hakkude jamma ñalawma ko duko nden mawɓe kala sal hakkude galle fof waɗi lawol waɗi damal hakkude galle fof sa wallama ndena wawi nadde galle naata o galle jalta o galle ha jalta wuuro ha laaɓa hande ɗum wodani seeɗa ne woodi galleji ɗi waɗa kala collecteur hande miruji jani waɗi damal tawa hakkude galle waɗi damal kala galle jiiɗa ɗum firti hay sino dame ɗe natti wawde hutorede saabu woloɓe dame no course hen banggue goto kañumen tan natata kiddiɗo wawa nadde kala galle jiiɗa ɗum andu gandanɗa hoore maɗa guila e mawɓeɓe ko koddigal moƴƴo Allah woni hakkude mabɓe kala galle garɗa mbimi tawɗa hakkude on galle keddiɗo mum ene mbaɗi ɗon damal haysi noon mbimi damal ngal ko korsi andu kam ko koddigal moƴƴal wonno hakkude jinnaɓeɓe ko tawɗo damal ngal heddoroka ko beele no damal ngal wano hankkini ko noon ngal wayi hande walla ala kono kam ko tawɗon damal ngal so tawi mawɓe ne kaɓanno babiraɓe ne kaɓanno guila ngal ko ɓooyi guila banggue keerol kala salma ko gawi walla ɓooti ma bonni ɓootam ne kaɓa e dugda ɗon damal wattake ɗon an sa ari a waɗi miire watta ɗaccata damal noon tinnuɗen koddiɗo mawɓe men koddigal moƴƴal mawɓe men kodduno tinnuɗen sen gari ƴeewen état de gandanɗa hoore maɗa rewde e ngal ɗon koddigal ƴeewa rewde ngal ɗon koddigal tinnuɗen koddigal so feewi nder galle ƴeewen ko feewi koddigal galleji takkiɗen ƴeewen koddigal galleji takkiɓema galleji takkiɓema jogoɗa e woni koddigal moƴƴal jogoɗen mo respect moƴƴo joggude mo gandanɗama relation kala e neɗɗo mo feere mum boni ko koddiɗo mo itto e muɗum kala mo feere mum boni ko koddiɗo mo itto e muɗum ɗum noon koddigal ma tinne koddigal ma reene koddigal ma reene neɗɗo awa dañde ko ɓuuri koddiɗo muɗum koddigal noon sawe koddigal fewata noon ko mbimi ko tawa koddigal nder galle hene feewi ɗum noon tinɗen an musidɗo gonduɗo e miñi gorko an gonduɗo e mawne an gonduɗo e bande debbo tinɗo yo jiiru won hakkude mon yo koddigal moƴƴal won hakkude mon yo cihlagal yo enda won hakkude moɗon yo fijirde e jaale won hakkude mon yo jiiru won hakkude moɗon hay goto naata hakkude moɗon hay goto to jaaɓe naata hakkude moɗon hay goto to jabbo gandanɗa homane ara e mane زين ما شاء الله الحمد لله hay goto to jamni arana ne wima miñi wini walla mawni wini walla miñi waɗini walla matti waɗini goto to sewni yeeso tokka ɗum hokka ɗum on occasion jiɗodiren nafodiren ballodiren konngudi belɗi jurum e korsa wona hakkude meɗen so yimɓe mbaɗi noon tan guuran gurdam moƴƴam buudal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña ɓataki bindaɗo ɓataki buudal yurmede ko fate carika ñande talata nogas jeetati lewru yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi e sowtol musidɗo mon Simon Ghali Abouba yo jaam Allah ñalla nen